Assalamu alaikum bandiraɓe yiɓe yankoɓe DS TV diaspora Sénégal jikko Dakar Mamadou Gounass wono kindol hani ɓe gonɓe julde Fuuto julde nde weltama e banggueji fof kala banggue mo darɗa mbawi yimɓe jiibo on banggue ngal men garda auto ji men garda koyɗe men garda auto ji men garda koyɗe ko sappeji goni e fewnede gam julgol Fuuta sappeji goni e fewnede gam julgol Fuuta gandi Dakar kala ɗum sowri ɗon ko julde
السلام عليكم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله أصحابك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله أصحابك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أقدم إليك بين يدي كل نفس ونفحة ولحظة وحربة يقرب بها أهل السماوات وأهل الأرض كل شيء هو في علمك كائن أو قد كان. أقدم إليك بين يدي ذلك كله الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه
سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bandiraɓe biyankoɓe télé DS diaspora Sénégal TV ko ɗum ɗo wonno Futuro Daka ko en direct so Allah lamɗo jaaɓi kedde joni min kuccan wajifa so Allah lamɗo jaaɓi ko en direct mawon jeftere moon diaspora Sénégal TV min ndewi liggere ɗe guila hen fade hannde min yon jon Daka hen ko jooɗi ɗo joni en juuli Futuro hade ko armiɓe artude julde gueje so Allah lamɗo jaaɓi kala ko kewi ɗo e nder Daka o inchallah mawon jooɗi mo en direct wonɓe e nder leydi ha e caggal leydi naya arde Daka ɗum wiyon bisimilla moɗo diaspora TV joni yimɓe go immade jaa ɓene kepti ha nokkuji ɗuɗɗi guddere nde ne versé min jiiwa noon waɗoɓe commentaire waɗoɓe partage ɓeɗo mbawi wadde abonné e télé moɗo diaspora TV on jiyani ɗo ko Mamadou Dabo ndi Daka andi looɗi e on jeeɓa diaspora TV en direct gonɗon joni Futuro juulama noon a yiyat ɓene gara ene juula jeeya ɓene juuli en gayni ko nokkuji mumen on saaha waɓe hen Mamadou Dabo en jaggo wirdoji ɓe kañumen ma yi jetto wudere nde gona e wirdude non ko en direct gonɗen wayni ko kanko woni hannde kanko totta hannde gueɗe fof diaspora naɓe kongonaɓe ne jiyama en direct voilà Ibrahima Coulibaly wi salmini Mamadou Dabo Mamadou Mamadou mo yimma en direct gonɗa ko Daka ɓe gandir sawdi ko Daouda Gaf Baydi Dia non télé moon diaspora TV ko en direct gonɗen ɗo e Daka mo Madina Gounass hanki hiiɗi wonno jonde girndol Daka e gargol président Macky Sall caggal nde duna rutti hannde on saaha en juuliɗo Salat en juuliɗo Tijba en juuliɗo Lasra en juuliɗo joni Futuro on saaha gono ƴewde no ɓirti wudere nde haade gueƴe yonde télé moon diaspora oɗon mbawi wadde commentaire moɗon partagé kala ko jiiɗon e seeno so Allah lamɗo jaaɓi min ndewinde gueɗe halaɓ ha ñande ha duwa en dokkino ayde noon en mbino ɓe dañani arde e Daka dañani yettade so tawi jiiɗi heɓde hen ko laaɓi yo mbaɗ abonné e télé mabɓe diaspora Sénégal TV tawi mbaɗi abonné maɓe keeɓa hen ko laaɓi rewide gueɗe fof e noon ko jomin coursaji bourseɗi coursaji jeeyeteɗi fof ene ɗo e kala hen nangguɓe lawol ngol ɓe ganduɗa jooɓa he coursaji ne wawi arde ɗon sooda course taw coursaji moƴƴi on saaha no yan jettoruɗa ganduɗa wudere nde joni kono wettede inchallah on ɗo jaaɓi o ciffoma waɗe en direct e diaspora Sénégal TV noon de waɗoɓe commentaire ɓe e ka Ibrahima Mody Camara min jii commentaire maɗa noon jarama amin yo Allah jaaba duwaw joni juulama noon gandi ceerno arata so tawi julde bundaɓe fulɓe nde wette diaspora Sénégal a yalti en direct ndeysan wonnoɓe gandi seeno o so waɗat en direct toujours ɓe namdoto taw min jalti toujours ɓe namdoto ɓe jalti en direct seeno woni yaram yallo namdo wonno seenoɓe gandi ɗum gila hanki aɓe jeeɓa seeno en direct golle batteɗe ɗo de ɗum noon ko noon tigui e diaspora Sénégal TV jettumi caliki joni caggal nde Futuro juula caggal ndi ɗo wudere nde werte oɗon saaha nonde diaspora TV
Spora TV joni jen ko caggal nde fitino juula e paati careji mumen e koti jeehi ɓe keblima lawol ngol min jooɗi ne birda noon tigi télémon Spora TV noon tigi télémon Spora TV Spora TV caariki heewi tab min jooɗi ne birda goto fof fewni jonde mum kala goto fof ne hettir fewndiri ɗon banggue jonde muɗum en kucciti funnangue en kucciti hinande kamɓe fof ɓe saarima wudere nde caggal nde jonde ɗe fewna ha feewi Hamdou Kane machallah wallahi mastaraji Spora TV ne waɗa en direct gonɗon télémon Spora TV Spora Sénégal TV ma waɗum en direct gila hen keɗen gandida ha o jonde fade oɗo saaha joni ɓe jooɗi fitiro ha gayi hakkude ɗon beeje ko nden waɗte ganduɗa kañum woni wajifo heblene julgol gueƴe ngol on saaha noon ɓeɗe towni ko jondeji yimɓeɗe towni ko jondeji ɗi kala no jonde en feewi ha wuuro nde wawa wettade on saaha wajifa wawa fuɗɗede ko ɗon télémon Spora TV ko ɗon woni mon en direct noon ala noon jawi ɗo e Dakar ayi télémon Spora TV molɗo Spora TV ko en direct gonɗon ɗo e chaîne moɗon machallah nde woni wattede joni Spora TV télémon en direct
keɓa direct télé moɗon Diaspora Sénégal TV koye bettugol wuddere reɓe jifle wona e oɗon saaha so tawi ɓe nani yettu wuddere nde ɓe natana wadde wajifo koye bettugol ko wi calgi ha caggal caleji ha e nder leɗɗe fof bandiraɓe ene betti hen ene jooɗi hen ene kucciri funnague ene kucciri hisnague eɓe kucciri ɓe ganduɗa kañum wuddere wajifle caggal nde fotiri juula ina lambana ko nden wuddere nde wertete ɓe ganduɗa keeƴi e nder caali he ene nder caali ndeysan ha daari so daari nder yiɓeyankoɓe DS TV bisimillahi من نختم صلى الله عليه وسلم